KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi onon kala e kuuɓal on calminama kadi on bismama e yewtere men witende KUCCAM eɗen gandi kala e saaha ina ara ɗo gam yewtidde e moɗon hande kadi en gaari e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam yewtidde e moɗon haalde gonka leydi ndi to banggue dawrugol naam guila nden oɗon namdortono guila tan mbiyen e lewru maydu ndu lewru juin ha e ñalawma hande o eɗen gandi gonka leydi Sénégal to banggue dawrugol hande o noon Piindi TV ari gam yewtidde e moɗon gam kadi ittodirde e moɗon kumpa ko yewti e gonka leydi ndi to banggue dawrugol ko koɗo moɗon joguiɗen noon wona koɗo galle o kono ko koɗo nde yewtere witende KUCCAM kanko woni mawɗo galle o e hoore muɗum Abou Samba Diop lelowal pinal dokkemo konngol o salmodira e bandiraɓe Abou Samba Diop jaam Allah e ma calmodira e rendo ngo a jarama Amadou Moussa mi salmitima mi yetti Allah ene laaɗo en jetti jignaɓe sernaɓe sernaɓe mumen en jetti mawɗo men enenne Dawouda Moussa Dia e mawnum e miñumen wonɓe sababu ha ko daña ko daña en jetti denndangal gollotoɓe ɗo kadi jetto keeɗo e yeeɓiyankoɓe suɓiɓe e ngoɗo ayawo e nde haalirde jamma e ñalawma subaka e kikiɗe Allah jarama ɗi calminitali kadi calmitama en mbima Allah jarama nde jaɓɗa joddade e meɗen gam yewtidde e bandiraɓe habrude e bandiraɓe ko Allah lubruma to banggue gandal woni wondemo analyste to banggue politique pattam lamijo ma en kaalelel ngo yewtere nde ko adi foof caggal nde maw leydi ndi Macky Sall habri wonde jeetaki e sumgoji 2024 kono kadi ma en kaal hen hol poɗɗo lomtademo e on coalition Benno Bokk Yakar hani e kan landa APR caggal muɗum ma en kaalen gonka Ousmane Sonko saabu eɗen gandi ko ɓoyani laamu ngu ɓami pellital ittude on ɗon barriére walla mbiyen ngol ɗon kurlugol galle makko toon ɗo cité kadi gorgui hade nden garaten koye ñande 3 lewru juillet maw leydi ndi Macky Sall huccidiri e ɓesguli leydi Sénégal kala e kuuɓal o wi wondene o waɗani walla o jeeytaki e ɓen ƴamoɓe lefol laamu lawol tataɓol ko adi kala en tant que analyste politique e ganduɗo gonka leydi ndi to banggue dawrugol holno jiiruɗa ɗin konnguli maw leydi ndi a jarama Amadou Moussa wonɓe ɗum betti won kadi ɓe ɗum bettani saabi bettani men kono gandi ɗo leydi ndi tolni to banggue dawrugol ɗo hunde fof no wawi wonde hen hayso tawi noon laawol saria hokkinomo wadde mandat goɗɗo ina wawi tawa laabi dewete ɗi kulhuli ina mbawi haddemo wadde saabu yimɓeɓe to banggue opposition salade ɗum saabu eɗen gandi Ablaye Wade dañino ɗum laawol hokki ɗum yo wat to banggue saria kono laawol laabi lesɗi cali ɗum yimɓeɓe cali mbi ngala hen loppet ko wonti duko e manifestation wonti duko e manifestation fonkanti cali wadde makkina andi koye ɗum ɗon Allah hokki ɗum fartange ha laami omo andi koye ɗin cokki o laamuyno so yiɗi waɗa ɗin cokki no wawi yaade wawi wasiyade kono tan teddungal nani e nder hen teddungal nani e nder hen ɓe ganduɗa ina mbiyanno walla fanniyankoɓe dawgol wonde Afrique 3e mandat laamuji ɗi garta guila e Paul Biya en Théodore Obiang Bazogo en e woɓɓe waɓe noon ha Sassou Nguesso en wonde moni kala yo laamu ko foti laamade ɗo foti laamade no foti laamorade so gayni acca e teddugal ɗum ko gonga heddi ko beele makkina annino ñande tati nde haalde kaɗo haala wiide watta ɗo woni namdal guumu gamalde nde kono wawi hade sare hokkino mum ko haalata ko fof no wawno taw omo yiiɗi wadde heddo noon to banggue ɓeetu o yiya ko haɗimo wadde wonde ko wiyete ko opposition nana ɓeydo ngabbude
sabu local o en jii ko meeɗani wadde waɗi to banggue mairuji kewɗi ɓe mbasi ɗum parti au pouvoir législative o ko meeɗade assemblée en jii en kumpaka caɗele gonɗe nder hen ɗum ne wawi famdudemo so tawi kadi laabi ɗiɗi a sippirama aɗa ɗeɓi furguede hay sa liɓaka tataɓol ngol aɗa wawi hulde e konna ɗum ko kadi ɓe ganduɗa ko ɓen joguino bawɗi ɗi e ferlaji ɗi ne balla mo caggal nde o faami won e mabɓe jaadani e makko ɗum ne ɓeydo addude ɗiɗon kulhuli wadde no wano wade foof accudemo nde ko lawol heddi noon koto banggue dawgol oɗo mandaga o way kono ƴettude ha weddo e maayo geeƴi ni ma won bawɗo mudde lumbotoɗo cikko so muti ma ƴettu kono wasa ɗum ƴettude laamu ngu ko wedda e bedda walla ko wedda e nder maayo geeƴi saabi ɗum ko mawɗo o ala foof lomto mo joguino mo hebli yawde e lelde ina wawi lomtade mo ha heddi noon to banggue sérieux ko président assemblée nationale foti lomtade mo beele omo pawi hande so yeehi on yon président de la république en ganda sinno omo panno ɗum nden ma ɓuranno yawde wadde ɗum ko gumugamalde jaggude mawɗo leydi ndi ha hankkadi to tawi alay saago acca gaccugol ngol noon waɗi saɗede o betti hewɓe to banggue landa makko e banggue ɓesguji mumen e ɓesguji makko kala waɗi caɗele e ɓe wondi ɓe moni fof ko jiɗɗo lamtade goho yimɓe ne mbiya beele makke wona faati koye galle bamum hanke dokkuno ɗum teddugal woni PDS libéroji ɗi nde Abdoulaye Wade wi hade tan socialiste en laamima duuɓi 40 alay saago libéroji ɗi laamo fodde duuɓi 50 ɗum ko maka gonnoɗo lan 2019 PDS yata soɓe gayni kañum wawa yaade wadde beele so wuli ha wuli e ɗiɗo sumgoji ɗi o foti suɓade poɗɗo lomtade guumo gamalde wonde hen caɗele gonɗe hen ɗe beele urta koye galle baba hanki mo ganduɗa ko toon hokkunomo teddugal hay so rewino Asie hay soko seeɗa o urto on banggue o wawa foftade ɗum ko tabitinde ala caɗele to banggue politique ko politique way noon walla ala ko dekkal ngo ɓewdino yaadude ɓe e Benno Bokk Yakaar hanki ɓe koye nder ɓe no suɓoto beele so suɓi hen hol caɗele jogorɗe wodde walla ala hande o wona affaire ko Benno Bokk Yakaar hoore muɗum holmo jogo suɓade hen ɗo ko caɗele ɗum ɗon ma en gartu hen ɓuuren hen yañade a jumpi hen no moƴƴi kono noon elle eto banggue konnguɗi won woni ɓen wiyeteɓe ko opposition nde o habri oɗo kabaru ñande tati lewru ndu o wi wonde o yahata e sumgoji 2024 woni yaltuɓe mbi ko ɗum pression woni ko opposition o wemnani gueɗe ɗe accidanimo e saago makko saabi o yaari caggal beele an ko noon mbiɗa eyyi ɗum aussi no wawi wonde aɗa andi opposition doole mum tan koye télé e radio kalanmi man ko kalmen man komi haalani hen duuɓi hande 5 walla 6 ɓe jewtum banggue politique ɓe eɓe keeɗimi kande min kaali Macky Sall e laamu eko nandi hen mbiyanmi koto Allah wat caɗele Macky Sall ummoto koye Ousmane Sonko koye radio e télé kalmi ɓe kaldanmi ɓe no gandi ɗum ko hilifaɓe koye laamu he ngoli ɓe jagguirta ɗum ni ɓe ɗum ko bolle puuɗe wona on ko ni on ko ni on ko ni on ko ni wadde noon yeeɓade nde e sagguinade nde e wasde qimade jomum to banggue dawgol ina ngabba ha yiita wonko moole dow mum jogui doole ɗe ganduɗa hande o no mbimami nane ni wadde hoolnaki caggal local o caggal législatif o hoolnaki hande oɗo opposition no worni e assemblée o no worni Makki wiide ina yaha rutto kadi no mbinomi nane ni e nder mabɓe kadi ɓe pamodirani won kadi ɓe ɓurno hoolade wiyeede ɓenne kalde e sonkotama jogui relation ngaji mais ɗum amato banggue politique wona hay hunde wona hay hunde ko Makki nde yalta e Abdoulaye Wade nde wonde Abdoulaye Wade ha yalti no waɗi parti muɗum nde ala no jawdi ala no miijo dawgol ko wonnoɓe e nder parti Abdoulaye Wade ina ñaama e jawdi muɗum ina nguwa e kees mum ko ɓen guittana noon kalisaji ina balla mo ina guitta miijoji ina balla mo no rentori wadde hande ne saabi ɗum ko yimɓeɓe paami ko jogorɗo wonoyde wadde hande yimɓe hewɓe jiiɗeɗo doole ɓe mbi Sonko e yeewi askan mbi ko jogorɓe wonoyde mo kala ƴetti bagage mum dogde haade caɗele tawde ɗum hen ɗum kadi so Makki faami ɗum ɗe fof ne mbawi hendude addanamo wasi wadde 3e mandat yiyanda somi faami yiyande maɗa donc gaccugol mawɗo leydi ndi walla wasdemo jeeri sumgoji 2024 kanko naame deftere makko 2019 o wi ko hurmima konngol makko saabu o wino ko on woni 2e makko e dernier makko mandat ñande o haalata ñande tati nde ko ɗum o tengtini o wi wonde koye Sénégal naaɓe e ciftorde nden deftere le Sénégal au cœur Sénégal e ɓerɗe o haalini toon ɗin konnguɗi donc hormade konngol makko hande o so ɓaɗo acci hol profitoɓe gaccugol mawɗo leydi ndi beele ko opposition walla ko parti au pouvoir aɗa andi opposition eɓe jalla eɓe mbiya hade Makki yahani on tan ɓe kulno koyde ko ma weeɓanɓe kono weeɓata
non non weɓata par ce que ko yewno yeewi ko natti ɗum yewde kamɓe koɓe ɓe puusi sa ƴeewi Barten hannde Khalifa Sall yalti ko candidat sa ƴeewi hannde Aïda Mbodj ko candidat sa ƴeewi Déthié Fall ko candidat holto yeewi jewno Malick Gakou nan ɗon yeehi beele noon ko yoɓe jaaɓe jeeloyo soɓe dañi ɓe ndendina jafɗon konngol jelandi wona basal ko yoɓe jaaɓe jiiɗo janggo ɓe ndendinoya ɓe mbatta Ousmane Sonko donc ko namdal kono hotoɓe cikku makke wasoyade ina saaboɓe daña koɓe jinno ko noon mbinomi e yimɓe Benno Bokk Yakar wonde yoɓe kadi Ousmane Sonko yaade mbimi son kadi Ousmane Sonko yaade ne addanta on janggo wiide so yahan tan ma on laamu namno ko gotal so tawi Ousmane Sonko yahani beele yimɓe muɗum ɓe ina janno janggo farde Macky Sall walla farde APR ɗum holnaki hayso ko goɗɗo woni banggue woɗɗe mbawi fa toon par ce que ko yimɓe ɓe ganduɗa ndendani miijoji hay batte ɗum ɗon woni ko ngannduɓe on banggue jewtene toɓɓere ɗimmire nde woni ko yewiti on ɗon candidat coalition Benno Bokk Yakar a fuɗɗima hen jumpude joni joni caggal nde mawɗo leydi nde acci hanke den heddi ko suɓade poɗɗo ɗowde on coalition Benno Bokk Yakar e kan landa APR en jii haalduɗi ɗi puɗɗima hewde ɓe hen mbiye ko Amadou Ba ɓe hen mbiye ko Abdoulaye Daouda Diallo ɓe hen mbiye ko Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Diouf Sarr waaɓe noon e waaɓe noon hande o so tawi no mawɗo leydi ndi ina suuta on ɗon lengge ne hokka e ɓeɗo nayyo ɓe limtuɗen hol ɓurɗo handude hen e yiyande ma mi wiyata ɓurɗo handude ala mabɓe mo handani hen saabu kamɓe fof koɓe dawgol yankoɓe koye leydi he ɓe goni koɓe ɓiɓɓe leydi ndi kayita leydi ndi ɓe jogui ɓe gummaki caggal leydi arde ƴamde le fo laamu e leydi ndi wona hande ne ko hol mbawka ka ganduɗa ina fawe ƴeewede beele on wawi ɗum wadde goho neɗɗo foof gardiɗo leydi ha gayni hayso ko duuɓi ɗiɗi ene yiiɗi lomtoto ɗum o yo wondeɗo cuurowo ɗum ballowo ɗum e rende ko woppuno caggal ko guila e ngaalu mum ha e yimɓe ɓe gollotono ɗum ko yidde ɗum koye hoolare ko mawlid ni ɓuuri andude ɓen to banggue leyɗele goɗɗe dolnuɗe ɗe ene jogui hen gueɗal tan jejjit saabu eɗen gandi laamu leydi Fays wona mabɓe mo gembi mo ganduɗa kañum yiiɗi ko yowɗo laamu mi liggodo e muɗum leyɗele gonɗe caggal leydi mawɗe ɗe ɗenne kadi ne jogui hen gueɗal eten jejjit ɗum ɗen kadi ne mbiya yo kawi woni mamin liggodo e mum so kawi woni mamin liggodo e muɗum kono ɗum ko hakkude Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Diouf Sarr hay Abdoulaye Boun Dionne e woɗɓe ɓe en miijaki ɓe makki wawi waɗo janggo par ce que makki omo heewi ɓile omo heewi cokki omo heewi jotte noon ko politique way noon so yeehi ha wuloyi te saɗande makko ɓurde hande mawnu tan sen kaali ko hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ɗo alay saago ganden ɗo e ko wona ɗum ko hande o goto e mabɓe suɓede kamɓe tata walla nayi heddiɓe fof ɓe nder caggal mum wona hunde wemde wone mabɓe wiiɓe so suɓima kaari o suɓakimi min komi jahowo hay somi yadane makko ɗum alana Benno Bokk Yakar gartam ɓe gandi ɓetu mabɓe to banggue dawgol sa ƴeewi ɓe jiida goto e mabɓe fof to banggue politique ko golli e cuuɗi mumen e banggueji goɗɗi ɓe jiida goto e mabɓe fof jimme mum e jikku mum e gandal mum ɓe jiida kono saɗene hande mawɗo leydi ndi mbiyen ni mawɗo leydi ndi yehino ha sa fof wiyano komo suuɓo kalde wiyomo suuɓo woda kadi ko jagguimo kadi o yilto ko ɗum waɗi ko wone lelde ko heddi tan ko wawa wasde wadde caɗele so suuɓima kono holto tooke caɗele ɗe kaɗata tooke ɗe fof ɓuri wonde ko hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo ina wawi Aly Ngouille janggo wodamo e caggal muɗum omo ganduɗa ko kañum woni Abdoulaye Diouf Sarr hayso tawi ñanden yimɓe Amadou Ba wonno mbaddi ne wawi eto so ñoƴƴama rewa caggal muɗum mais wonɓe ganduɗa so tawi ñoƴƴama ndewata caggal heddiɓe te koko tiiɗe mumen ko ɗum woni saɗende ko ɗum saɗede mawde e oɗo saaha no mbiruɗa ni pour tengtinde joni so tawi Allah waɗi o suuɓi ko Amadou Ba walla o suuɓi ko Abdoulaye Daouda Diallo hol hen mo cikkuɗa Benno Bokk Yakar ne wawi janggo e jaam aroyde tête woni gardegu e on ɗon e di leydi e sungoji 2024 bon to banggue sifaji sa ƴeewi Abdoulaye Daouda Diallo ara makki guila law ara makki noɓe mbinomi nane ina gone PDS ina guitta jawdi PDS ina balla Macky Sall ina jaaha batuji ina itta ha tina hen ha itta hen kadi jaaɓi ƴeewani gandal mum ko administration civil walla ko goɗɗum jaaɓi wonde secrétaire Macky Sall tan woni less ñiwandi mum woni cukoyel muɗum to banggue golle mi haalani haala duuɓi mi haalani haala gandal jaɓani ɗum tan wonde secrétaire muɗum jamma e ñalawma suwa kijiɗe so Macky wi dawen ko dawen so Macky wi kirden ko kirden so wi joɗɗen ko joɗɗen ha ko ɗum waɗi guila lan 2012 nde woni ministre délégué au budget ha nane subaka ala fof poste responsabilité mo Macky jogui mo tottanimo hakke bawɗo muɗum ɗo walde premier ministre ɗum
ko hoolade mi sono hande analyse mbiyanmi komo makki ɓurata tan hoolade wat mbaɗen woppu goppen dawen joƴinen ko Abdoulaye Daouda Diallo heddo noon to banggue ngabbugol Amadou Ba to banggue wonde premier ministre Amadou Ba hande e miijanode oɗo ñalawma no wawi aroyde ɗum ala sago kaalen wadde kañumne cokki mum guila adan wadde cengɗe mum guila adan ɗaminoɗo ɗum ɗo no wawi wonoyde eyyi ɗo ina wawi wonoyde wadde ƴamal e follamu wadde ne ubbi ko heewi ene jogui dante kewɗe ene jogui stratégie ji kewɗi kañumne ɗi ganduɗa ene fanna ñalawma hande o kayne wawa laamade guila e khalifaɓe diine guila e khalifaɓe aada ha e pelle eko nandi hen ɗon ko on banggue heddi ko to banggue dawgol no mbiɗen ni Abdoulaye Daouda ɓuuri ande to banggue dawgol mi haalani banggue administration ga henna Amadou Ba ko fonctionnaire ɗo rewi ɗo eko waɗi ko eko golli ko e dande mum e ballal muɗum ɗum nan ɗon so tawi ko banggue politique tan ko politique ɓolo hande o sendataɓe ko base APR e Benno Bokk Yakar andude o ene jogui base andude o hawi nokku naggam andude o ene jogui cuuɗi mumen ene jogui cuuɗi janani Amadou woni mo wona politicien manteteɗo ko neɗɗo cuɓeteɗo mo wawa hawde galle mumen sa hawani galle moon a hawi galleji janani ene waɗi gacce c'est ça hande o so tawi wiyatno chance Benno Bokk Yakar candidat Benno Bokk Yakar e 2024 saabu eɗen gandi laamuji Afrique so tawi laamu ngu woni hen duuɓi sappo fayi yesso hankkadi ni ɓesgol ɗi gonata koye ancude saabu golle ɗe gonka ka ɗo laamu ngu woni hande ɗo caggal maw leydi ndi habri jeetaki e sumgoji 2024 kalmo wawi suɓade janggo e jaam beele cikkuɗa ma waw joktade leydi ndi walla ma waw continde en tout cas e ko yewti sumgoji paaɗi ɗo Macky Sall accira ɗo jokkirde ɗon weeɓata so duusadima wallanima weeɓata ko woni mo Allah hokkimo e teddugal nde Abdoulaye Wade hande wi tawi Abdoulaye Wade hoosi keesuji laamu ɗi ha laaɓi wima on jooɗo lebbi nayyi taw on joɓetaki onon fonctionnaire Allah ittino Macky Sall Allah addani Macky Sall waɗi ko ɓuuri ko Abdoulaye Wade wanno ko Allah waɗi Macky Sall addi leydi ndi ha tolni ɗum ɗo ganduɗa neɗɗo wiyata ko o gollaki heddi ko Sénégal naɓe ne jogui jikku Sénégal ne jogui jikku goho ene joomum neɗɗo o ko toñaɗo o ko toñaɗo mi winoma hande duuɓi 5 jeegom mboɗo haala probléme Sonko wiyede hande guila no woni syndicat impôt e domaine ina yomini ittama riwama assemblée nationale Sénégal naɓe jiiɗi jurminiɗo sa ƴeewi tan hokkuma yew ko wiya tan wonde fo malade haali wonde ɗemgal campagne Abdoulaye Daouda nanta wolof ha sabba nagamo ƴeew tan yaltuɓe joni ene juuma hen Abdoulaye Daouda e addude omo ɗo haala wolof Sénégal naɓe ƴeewi kono jiiɗi jurminiɗo Sonko jominima ha ittama ne yaha ene yaha ha yetti won nokku mais joguitade leydi ndi ndi weeɓani sen jii hande añɓe Macky Sall ɓe mbiyano liggaki ɓe gañirimo tan ko hankkante ko yo yah no mbaɗen Abdoulaye Wade ni no mbaɗen Abdou Diouf ni yo yah so yiɗi yo won goɗɗo lomto so yiɗi janggude so bawɗo arde foof yo arta denam yo Macky noon mboɗo andi mbimi ko ligui ko weeɓani lomtade ala gawowo hande mo yimɓeɓe kooli gandal mum e doole mum ha lomtina ɗum yimɓe lomtirta neɗɗo tan komo Macky suuɓi fo min cuɓo ɗum yakoyade Macky pitti jogui ɗi e projet ji jogui ɗi relation ngaji jogui ɗi ne walla jomum so ɗum ala jomum wiyata yahata ko Allah jogui kono weeɓata ko kanko wonata hoorejo leydi Sénégal gadiɗo yuɓɓinde sumgoji tawi jeeyatake ɓen ƴemoɓe manam ɗin sumgoji woni premier président mbaɗo organisé élection présidentielle tawi kañum hoore muɗum tawetake ɗiɗon mbiruji ɗum ko Allah hokki ɗum mataw so tawi woodi e février 2025 beele hankkadi ni question 3e mandat eɗen mbawi wiide asama ubbama e nder leydi men Sénégal Amadou ɗum wonta weɓde koko Afrique foof eɗen gandi caɗele Afrique foof sen jii joni eɗen kaala haala coup d'état ji ɗi eɗen kaala ha sabba nagamo wona militaire ɓe lamba tan no mbaɗa coup d'état ji ene jogui banggue mo gawata tan ñande wonde kono ƴeewe tan ko laamuɓe kadi diñade duuɓi sappo nogas capantati capannayyi a ummata ko a yahata ko ɓesgu ma e leñol ma e diine ma e diwan ma tan laamotoɗa ɗum kadi ene addana yimɓe wadde ko wiyete ko coup d'état ji ɗi wadde to banggue Afrique en mbiyata magas ha laaɓa so en jii Paul Kagame to banggue Rwanda jokkanama ma ya duuɓi 55 ma taw ko ɗo ha nden ko liggey mum e golle mum e ko nandi hen kono ɗum nattat weɓde Amadou ɗum nattat weɓde no wano ni ɗo e Sénégal ɗo e Sénégal nattat weɓde sababude fonno weɓande ko Macky Sall oɗo sababude ko golli ko sababude ko waɗi ko e sababude noon laamu he ni
wadde feere haa ƴetta landaaji ɓurɗi mawnude ko wayno AFN ko wayno PS landaaji ɓurɗi mawnude fof mbaɗat ɗum ngoloɓal wel tan jaggaɗo ɗon jooɗo haa ndeeje jogiiɗo on haqqille e kan mbaawka ina waawi laamade ko juuti jogiiɗo peeje ɗe o jogiiɗo to baŋnge juɓɓude ne waawi laamade haa juuta kono noon ko yimɓe ɓe hankkadi caltiite ɗum wonta weɓde goo parti goto kam wonta laamade Sénégal ko dental parti ji ɗiɗi e yawtude 3e mandat wadde mandat ji kewɗi pawdirɗi ɗum wonta ko weɓanta Sénégal na hankkadin gasi ko ɗowno dernier changement de Sénégal kadi o acci koto saaha ɗo metti accude ɗo nde tawno eɗen gandi leydi men ne faye e matam e yaltinde pétrole e ko faye arde kam e gaz wonno ko mayirɗo 2023 kono dirtanama ko ɓoyani ko ha juin 2024 sababu nde pan technique ha joni keddoto technique walla cokki politique fof no wawi wonde mataw en tout cas ko noon ko yewiti alhaali Ousmane Sonko yewtere nde ko ɓuri hen ko hewde arte makko inde makko ne arta kala e saaha naam hawnaki nde tawno hande kanko woni opposant ɓurɗo o wonde darorgal mataw walla wonde hankkadi ne jerodirteɗo e laamu ngu ko ɓoyani ko galle makko ne hurlano walla mbiyen ne waɗno blocus ko tolni e lebbi ɗiɗi mataw mankuɗi seeɗa hande o walla altini ɓennuɗo o laamu ngu ɓami pellital ittude ɗum ha laaɓa ceera nde gouvernement o namda e konngol Abdou Karim Fofana hanki walla e ko yewti nden yewtere kucce mabɓe e jayden koɓe woni gouvernement face à la presse o holliti wonde ne o dalloniri ko Ousmane Sonko natti erade ko wiyete ko fitinaji natti wiide yo yimɓe yo jaltu ceppa saabi kamɓe noon ɓawi wonno ko maintenir à l'ordre ɓe guitti ɗum toon holno jiiruɗa guittugol on ɗon ko yewti on ɗon blocus toon to galle Ousmane Sonko eyyi Amadou hade Sonko so a jabtade walla so jabti meminanani soit taw mi wawa haalde hen so daƴi o jabtaki ene way kono gonɗini ni so a jabtima o wona ɗum dañen ko kalɗen hen kono tan ko wiide guila 1960 fay ñallangal hannde on ko Sonko dañe leydi ndi ko hay goto dañani mi anda ko saabi ɗum goo ko tuumede ni ko wiyete ko viol neɗɗo tuume taw waɗaka mandat dépôt ɗum kam meeɗa wadde hayso ko jahowo e mbedde suyama tan oɗo wawni cugel walla wonde mum o jaggete kay o waɗe mandat dépôt ha gasa wona e luskitede ha ƴeewa no woodi walla wodani gueɗal ɗimmal ngal mi noddama laamu mi notoyaki min tante mi notoyaki ɗum ko mi anda ɗum fawi mais ko wune goɗɗo dañi tataɓal ngal mi jaaɓi mboɗo notoyo kono ko laawol nano nde wanmi walla ko laawol ñaamo nde wanmi ɗum fof ina acca ɗum ko gueɗeji kawdine ko wawi wonde foof wonko woni ɗon e jomum sohe kadi nawetaki kaso ne woni galle mum eyyi ɗum fof ne wawi wonde tawa won stratégie gonɗi nde banggue saria en gona fannude sariyankoɓe ne wawi so nawino hoore makko walla so waɗama ha saabu ɗum wawi wonde pitti gonɗi hen kono tan mbiyan min mbinomi ko welsinare nde goyannomi adan ndeya ko nden tan arti mboɗo ƴetta noon musidɗo goto Alassane Ba jako ko jiɗon yafuɗon mi ko jiɗɗo mawɗo leydi ndi ko jiɗɗo Macky Sall no fewi nde goyanmi ɗin bojji law guila hay goto tinani ɗum ɗo ma waɗoy kanko idi arde am o jaɓanimi ñande première fois Sonko noddete alaba Sonko noddete première fois caggal ɗe mbaɗi kanko idi arde am o wi ko mi faami ko kalanɗa ko gonga wiyanam kono Allah wat woni mars 2021 musiba Macky Sall Allah wattu banggue politique umor tan koye Sonko mais mi ala woppu on ko nangam nangam on ha o wawnimi yomi haaldu e goto e mawɓe towoɓe galle laamu o holno foti waɗede ko yidde wi tan Sonko no wawi ummade foof ɓe belsinima ɗum tan gila adan to banggue opposition ɓe jawi ɓeɓe cikkannoɓe wona kañan moɓe cikkano ko kañum ari ko kañum woni telɓinde ko noon en tout cas ko hunde ganduɗa ndene ɗeɓi hawnade no mbiɗa ni joni kanko hayso tawi wona to banggue ñawoje hakkille ma yaran toon kono to banggue haqqilantago walla analyse to banggue politique beele Ousmane Sonko ma jeeye e sumgoji 2024 saabu eɗen gandi ñawoji ɗi nana e dow hoore makko oɗo saaha kaɗo jaam o janggo jaam so tawi tengtinama jeeyede e sumgoji 2024 woni hakkude makko e Mame Mbaye Niang en jii haala ka hesɗiti caggal muɗum ko alhaali on ɗon corruption de la jeunesse ɗo dumba duuɓi ɗiɗi hay sinno tawi koye galle makko heddi beele cikkuɗa janggo e jaam so tawi goɗɗum joltani hen ha en jarini ha 2024 beele dossier Ousmane Sonko jogorani riwtede toon to cour conseil constitutionnel Amadou politique ne bonni balli ɗum wiyata basine inde Allah ɗo wona ɗum wiyata alhamdulillah ɗum il faut ko paamen ɗum hande o fof no wawi wonde ɗo so tawi laamu ngu andi haɗimo yaade bonande ɓurde bonde wannode nde ina woodi hade fellitani won hay alay saago o acca o yaha heddi ko yaadu ndu e hol sifa won mawɓe diine nana kaala e hakkude maɓɓe won dawgol en koɓe nana kaala hakkude maɓɓe ko addi ittugol barriére o
ko addi accugol makko wasde sogede ko addi joni karim wadde yo arte jeyan ko addi Khalifa Sall yo yaafe ko ɗum fof ko ɗen peeje bawɗe wonde ha yetto Ousmane Sonko no wawi yettade mo janggo no wawi wasa yettade mo kono wiide mo jeetaka e sumgoji ɗi mi wiyata noon sababude hande ko saabi ɓe mbaɗanimo ko kalmi ko fof ene wawi sabade ɓe jogo peeje soɓe kaɗimo yaade ko ɓuuri ko wanno koye bonnande ne wawi wadde jilluɗen toon to assemblée nationale seeɗa haysono tawi arano e toɓe meɗen kono kaalen toon ko ɓoyani ko en jii kuulal biyetegal code pénal gam yurnitade article walla momtude galle biyeteɗo créyi galle caabinoɗo ha karim wadda soha e kitali ɓennuɗi fawa amande galle on itte ne watte ko wiyete parquet financier ngal kuulal wotama yewti toon to assemblée nationale kono kadi gustugol ko wiyete ko parrainage ɗon ne holno janguirta ɗum fof noon siftinde bandiraɓe yaltuno koye dialogue national mawlendi nodduno holno janguirta ɗen kuuɗiɗi ha tengti kuulal créyingal ganduɗa sohino ɗo karim wadde rutto kadi aussi momte watte ɗon galle goɗɗo e momte beele karim yoɓat ko wiyano ko walla yoɓata beele ko tubamo e walla wona haɗe bo boursi mi anda mo wonduno o kaake muɗum wino heɓtama ñawama Sénégal no sokama yoɓi milliard uji naggam o joguiɗo budget Amadou ko kala ko wawi wonde hen foof dey ko peeje tan yo jaam dañe peeje yo jaam dañe ko beele ɗeɗo yo gartu kadi wonko en kalani nane gartugol yo karim wadde yo artu no mbiɗen nanni hunde fof ne wawi somade hen kono hay goto sikku makki ko ga tan leeli o ga banggue ene wawi haalde o to banggue on wawi arɗo wona candidat Benno Bokk Yakar kanko Karim on wonta candidat Benno Bokk Yakar mais so PDS dañi doole ha dañi doole mbimami ne wawi beele Macky Sall wiyata rutto galle bamum so tawi ɓeega dugdi donc famodirde o ɗamnima o wawata yaade walla ɓe mbawata hawde hande intérêt Macky Sall tan ko kala mo wondi yo haw leydi ndi walla mo jokka golle makko so yenama wawa yaade ina wawi wasɗum wadde ittugol crédit o fof ko peeje tan no ina arte yoɓe jehen jaam dañe yoɓe jehen jaam dañe ko artir ɗum ko waɗi ɗum ko ina wawi artirde Sonko janggo ko noon ɗum noon mbiɗa sikki laaɓi en paami ɗin ɗon konnguɗi ko konnguɗi gummiɗe hoore hisde woni kanko Abou Samba Diop ko fate banggue analyste politique e mbaadi kuuɓal e nder leydi meɗen Sénégal hannde o eɗen paye sonngoji 2024 beele opposition e to banggue ma heeɓima saabu elle won wiiɓe ko ɗum peeje maw leydi wasa wiide eyi e wasa wiide ala guila nden ko wasa hokkude opposition no heblori nde tawno ko en jii ko ɓuri hen ko heewde ummoni ko haare contre troisiéme mandat hay wona yimɓe makko ni ko wayno Mimi Touré ko wayno Abdoul Aziz Diop en ko wayno foof mbi jaltirema ko sababude wasaɓe famodire toɓɓere troisiéme mandat saabu ko jaahowo ɗum kadi elle o holliri Sénégal naɓe hay opposition beele hannde opposant ji leydi Sénégal ina keeɓi e ɗin sumgoji 2024 saabu mbawa waddemo attaqué won wiiɓe to banggue bilan kono hannde o gonno tan koye naade ladde ne mbiya contre troisiéme mandat Bougane Gueye Dany en ha dokkiri carton ngaji rouge e ko nandi hen hannde holko cikkuɗa foti wonde mataw mbiyen guesa mabɓe mbasi ba holno ɓe poti ummorade hen ha ɗo e lebbi jeegom ɓe mbawa kamɓe aussi heblade e ɗin sumgoji kamɓe opposition Amadou ɗo woni opposition woni parti au pouvoir ɗo e lebbi jeeɗiɗi walla ko faya ko ala hen bawɗo heblanade wadde campagne ha timmo ala meɗɗo wadde campagne lebbi jeegom lebbi jeeɗiɗi tan kesso garɗo waɗi ha timmi ɗum ko kamɓe oga banggue fof e banggue haade ko opposition mbiɗa noon opposition kañum ho mum ina wawi wiide komin yahoɓe emin keeɓi yaade kono emin pawi gañade weeɓani eyyi emin keeɓi noon komin yahoɓe nomin jaawi fof komin yahoɓe kono emin keeɓi komin hawoɓe weeɓani saabu ɗen gandi opposition koko sari haalaɓe a haali joni ko addi parrainage o so Sénégal wiyama hande 3 parti pawɗe e candidat ji fuɗɗiɓe hande yaltude ɓooyi capanɗe hande ha saabu naggam o goto hen fof won hen ɓe ganduɗa hay goto anda ɗumen hay leegal mumen e diwan mumen wadde fulɓe ne mbiya wulloɓe boyi ɓe ko hen wawa ɓe jaltata e wulloɓe boyi ɓe ko hen ɓe jaltata kono beele oɗo nduɗo fof walla oɗo boyi wawa ɓene mbawa yalta opposition mi hoolaki heddo noon cokki goɗɗiɗi Idrissa Seck waɗi oga banggue so tawi yaadi koye ha joni koye ɓesgu libéral en ɓe so Karim Wade yeehi banggue koye ɓesgu libéral en janggo ayde mo dañoyi hunde wankama famodede oga banggue hoto hay goto hoolo beele so tawi rendu yi wawa wonde hunde so tawi ɗum ala mi hoolaki banggue opposition a jarama Abou Samba Diop lelwal pinal min dokkuma konngol mbaynigu mbaynoɗa yeeɓoɓe Piindi TV kono hande kadi mbaynoɗa ɓen yeeɓoɓe yewtere men Kuccam a jarama Amadou Moussa an ko yafnade bandiraɓe wona gandal haalda mo haaldani gandal joom gandal en mbawata famde ko haalata ko
ko ñaagade ɓe yaafuya mataw ko wonde e leydi jibinede e leydi yiya hunde sumgoji tawi hunde sumgoji ɗanno seeɗa witta seeɗa ina addana neɗɗo ko yiiga ko eɓɓa ɗum ga na wawi wasa wonde mo kalmi hen ko hawana ɗum yo yaafo wona gañgu mo kalmi hen ko ina wela ɗum mi yetta ɗum oto yettam saabu wona yiɗande ɗum wiide mboɗo fawa ɗum Samba e Demba ken Sénégal naaɓe nan koye men ko sumgo haalte ko sumgoji kalten ko mbawɗe tan wiide kala ko wawi wonde e ko wawi wonde wi ɓe gondi koye Macky Sall ɓe parti hono ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar so tawi ɓe nanodirani e koye mabɓe Macky suɓiɓe neɗɗo e calima rewde e muɗum ko caggal Macky ɓe cali rewde nden koɓe folteɓe janggo soɓe poolama eɗen gandi ko ɗum jogori jibinoyde wasa noon won ƴettuɓe wolisaji mumen ha joni nawi galle Amadou Moussa Seck kañum laamoto won yaaɓe galle Djiby Dieng Seck kañum laamoto so on laamaki ne wawi waɗandeɓe caɗele opposition e hoore muɗum yoɓe kaal jaam ɓe mbaɗa jaam ɓe golla jaam ɓe mbasa bonnude leydi ndi e bonnande leydi ndi sababude so tawi ɓe bonni soɓe laamima janggo ala koɓe tar ɗon mi secteur konngol gotol galle silam goto ɓe jool si mi meeɗiya ɗon waji goto nden ko nde Macky foɗanto laamu haɓe Abdoulaye Wade o wi Abou Diop minen il faut que min duppa RTS il faut que min mbaɗani naggam e naggam o min mbaɗi o haali haw gayni mbimomi saɗa jogori dañde jaam a laamoto RTS laamoɗa Soleil laamoɗa APS par ce que ko ɗum woni kutorɗe laamu to banggue communication donc haade no ñaagui o Macky Sall laamu heten duppu beele so ari omo tawa ɗon wasa ha joni bonde ɗum noon duppude nde e bonnude e warde nde koko bonnata yo Allah dandu en ɗum ndenoɗen ɗum ganden ko fiirde jaleɗe kawɗo foɓɓane kawaɗo masle muñne janggo kadi ne wawi hawde kañum no sallallah ɗo jeeɓi ko ɗum Sénégal andira ko ɗum kadi woni Sénégal on jaam gonɗo hakkude yimɓe o kala e kuuɓal a jarama e ɗin konnguɗi pattam lamiji Abou Samba Diop yuɓɓi rewi lawol Allah jarama ko wi tan yewtere KUCCAM ko yewtere udditini damal ɓen wonɓe pouvoir e ɓen wonɓe opposition e woɗɓe ɓe hakkillaji momin jaaji to banggue gande foof en ene bismaɗo e oɗo plateau onon kala oɗon mbiye so tawi on keeɓima yewtere nde ene heeɓi gam bismade on kono kadi so tawi ko oɗon jiiɗi bismade yewtere nde eggoɗo e galle o tawya on foof nde kadi nenne wi so tawi on jokkodire e Piindi e dendagal mbadi kuuɓal woni Piindi Média ɗum noon Allah jarama on jarama aadi men e yewtere nde so Allahu lamɗo jaaɓi ko saaha goɗɗo en jetti ɓen haralleɓe meɗen joguiɓe caméra o hande ko Djiby Dieng e Ali Fall to banggue montage kadi en jettima kanko Ali Fall yon gone jaam ha saahaji goɗɗi so Allah jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma